KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini en calmini kadini khalifaɓe aada ko noon calminirden ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle he en garti e tongode men temedere e capantati e jeenayyi tawa eɗen bismiɗo ko jeeyaɗo e nder département Podor kono kadi ko jeeyaɗo e nder commune Modoɗel ene wiye Koli SALL eɗen mbawi ruttade mbiyen ko ɗo o jangi ko ɗo o heeɓi fof makko e nder leydi ndi kono humpito makko jaajɗo kadi haɗani ɗon o yalti kadi ha caggal leydi ndi en batta joni joni so wona tottudembo o salmodira yeeɓoɓe ayawa habrirde Piindi TV kono kadi ko yeeɓoɓe émission Hol Mbo Woni Aan assalamu aleykum waaleykum salam Ba Mody mi salmitima mi juurimama mi yettima mi jarnimama e invitation e rendude ma nde ɗo yewtere mi salmini mi juurima bandiraɓe heɗotoɓe Piindi TV mi juurimamaɓe kamɓe kala mi ñaganimaɓe Allah moƴƴere ko welenma mawɗo arde rendude ma nde ɗo jonde yiwridde ma wossodirde ma miijoji eɗen ñaago tan jomiraɗo kala ko kalɗen ɗo taw ɗum wonana men moƴƴere kala kadi ko woni hen perguidde ko jogorɗen yewtoyde ko eɗen ñaagui bandiraɓe ne jaaforo timmina en ɗum goto moƴƴo ko Allah tigri ɗum noon en duttot toon to rési to jehen to Abbas Sarr dartol gurdam malla mbiyen biographie Koli SALL en jeehi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV Hol Mbo Woni Aan émission Ba Mody tongode temedere e capantati e jeenayyi jaɓɓoto Koli SALL Koli SALL jibnande calaga tawateke nder commune Modoɗel Koli SALL ko responsable politique Koli SALL ko ingénieur informaticien chef de projet transformation digitale ko kanko woni président mouvement renaissance patriotique Koli SALL waɗi école mum primaire ko nokku men calaga o dañi BFM e baccalauréat makko ko tonto jumdonde masinator DUT makko DUT informatique de gestion o dañi ɗum ko école polytechnique de Dakar master 2 Niange spécialité informatique décisionnelle à l'université de Paris Dauphine ko spécialité digitale décisionnelle big data gestion des organisations engagement ji makko o woni président amical des étudiants de la commune de Dodel 2010-2012 o rutti o woni président amical des élèves et étudiants de Thialaga 2009-2012 on Koli SALL ko kañum woni fondateur association dauphinosie d'Afrique ko on Koli SALL woni koɗo Ba Mody e émission Hol Mbo Woni Aan ɗum noon caggal Abbas Sarr e rewa rewi o malla mbiyen biographie o mbala ɗo wawi amin waɗande ko tubako wiyata ko commentaire eyyi biographie o machallah en beltima hen no fewi enen no kalla ho tan ken fuutankewɓe ken ɓiɓɓe pullo jeeɗen ko wuuro wiyetengo Thialaga ne jeeya e commune Modoɗel département Podor jangguɗen ko Fouta hakkude Thialaga Hayre Law e Djoum Djoum dañƴen BFM ɗon dañƴen bac garɗen ɗo e Dakar jokkude jangde ɗo école polytechnique mo Dakar mbaɗɗen ɗon duuɓi ɗiɗi mbaɗɗen easy nde puɗɗen ɓennude golle jakkoyde jangde to France ɗo Paris ɗo jangguɗen ha Allah waɗi dañƴen diplôme ingénieur en informatique de gestion wondude master miage informatique
manam woni informatique décisionnelle appliquée à la gestion des entreprises ko on fannu jaaruɗen ko on fallu golleten ko na ɗum ko kadi hade men yaade ko ɗo mawnuɗen en fuutankoɓe ken fulɓe ko tawruɗen jiknaɓe ko tawruɗen rendo men honko mbaɗɗen hen so dawde guese hay so seeɗa en dawi so aynude walla hirtoyde baali hay soko ɗum en mbaɗi seeɗa kadi en dilli e dilloji hewoji aduna ko wayte association ngaji mouvement ji étudiant ji en keeɓino ardade amical étudiant ji ɗo wuuro Calaga ɗo kadi en gardinoma amical étudiant ji ɗi commune mo Doɗel fof no fotiri 2010 ha 2012 somi juumani e datuji donc koye ɗiɗon programme uji gonɗen e ɗiɗon projet ji développement durable ɗum ko hen gonɗen eɗen mbadda hen noon tawɗen kadi ko ardiɓe men mawniraɓe men jihnaɓe men ni goni e golle payodinde ɗon e wuuro ngo ɗon e commune o ɗon e département o partout ɗum ɗon noon sa tawi ɗum etoto ñembude ko moƴƴi Allah noon timminata foof ha ne yaha ha daruɗen mouvement biyeteɗo renaissance patriotique mo ganduɗa kañumne ala ko ummini ɗum so wona politique de développement durable ko ɗum woni ko gonɗen e dow mum hande so to banggue caɗele jangde seeɗa hade ma yaade so tawi won caɗele ɗe ɓurɗa teskade ɗe banggue gurdam ma ha a yejjitta ɗum kono wona kaɗa wawa ɗum findinirde janggoɓe hande aroɓe less caɗele teskiɗa jomumen wawi taw a rewi hen yoɓe ndenta walla a rewani hen yoɓe jaggu maɓe jotto ɗo poti yotto andi aduna kam woni hen tan ko tubaɓe mbiyata des hauts et des bas hande towat tan janggo lesɗa hande welat janggo metta sa yiiɗi jogoɗa di Souleymane Boun Daoud ko jiɗɗa fof jogoɗa ma wonde ñawɗa ma wonde celluɗa ma wonde kadi jiiɗa caɗele jiiɗa kadi ko weeli donc caɗele gonɗe jangde ina heewi caɗele gonɗe aduna ne heewi kono noon so tawi a dañi sens a mawne nokku mo ganduɗa ko heewi ko fonno wonandema tampere Allah suranima ɗum ko yettude Allah so tawi aɗa foti janggoyde aɗa jogui ɓondiɗa comci aɗa jogui coɗɗa kaye bic hon wonanɓe maynangue ɗum ɗon kadi ko yettude Allah no feewi yimɓe noon wona jangde wona ko weeɓi so jangde école so urana so meccal so waɗoyde goɗɗum so ɗengal ala ko weeɓi neɗɗo yiyata caɗele tan heddoto tan ko ɗo gonɗa ɗo an ƴeew to jiɗɗa yettoyade to sa ƴeewi to jiɗɗa yettoyade to tan ko muusi ko fof saɗa siftora on ɗo jiɗɗa yettoyade tan ma muñ ɗum ha Allah yanta hen jettoyɗa ɗon aroɓe jangguɗo ɗo e université ji walla e collége walla e lycée kay caɗele gondata kono noon so tawi aɗa jangga aɗa yiɗi wonde ko docteur walla aɗa yiɗi wonde architecte walla aɗa yiɗi wonde ingénieur walla aɗa yiɗi wonde ceerno jangguino urana walla joom meccal ma muñ cuurki nde keeɓa ƴulɓe ɗe ma heyɗu ma hol ma tampo ɗum kadi kay aduna woni joni ko an woni gardiɗo mouvement renaissance patriotique mouvement o ko an sosimo walla hol sosɓemo walla won sosɓemo keɗɗa caggal maɓɓe eyyi mouvement o de mbiɗa sikki ko min e bandiraɓe e musidɓe ɓe e sehilaɓe e koreji ɗi e yaadɓe jadanoɗen ɓe teddodirɗen guila hanki taw hande arani ɓe Allah waɗi kadi e nder gurdameji aduna ganduɗen ɗumen ɓe ganduɗa ɓe ko jiidaɓe ɓe ko hoddaɓe ɓe ko sehilaɓe ɓe ko andodiraɓe ɓe ko sababuji mbaɗi foof ndendi mouvement waɗa wadde mouvement o ko min sosimo kay sosɓe mo jeeyami nde wonno ko miijoji dendaɗi gonno ha Allah waɗi ko waɗi ko yimɓe dariɓe rewɓe worɓe joguiɓe pellital joguiɓe fimde wotere ndendi ɗon mbaɗi mouvement biyeteɗo renaissance patriotique ɓe kooli men noon ɓe gardini men kadi so yimɓe gardinima anne kadi a jaɓat a ɓurani ɓe gandal a ɓurani ɓe yidde hunde ma taw ko Allah waɗi ɓe cuɓima anne kadi jankinoɗa hen keeɗa caggal mabɓe kadi surtout saɗa gollodira e yimɓe dariɓe wayɓe no mabɓe joguiɓe coftal ngal joguiɓe pellital ngal joguiɓe gandal ngal joguiɓe fofo ɗum ko yettirɗum Allah no feewi wadde ko miijo rendago hande beele eɗen mbawi andude tolno mouvement o ko namdal manggal mouvement o ko fuɗɗa e joni wonani 1 an dañani hitande so Allah mi anda no foti yimɓe naati e mouvement o mbeɗa andi kam
honɓe ngannduɗaa aɗa yiya ɗumen nane e plateforme uji amen WhatsApp ɓuri haqqe ko battini woni 900 personnes ɗum ko ɓe namnuɓe tan numéro mumen naati e mouvement jiidani kay e heddiɓe ngannduɗaa naatani ko jignaɓe ko koreji ko anduɓe ko tinɓe ene jaadi hen donc sa wi aɗa imo doole makko weeɓani andude kono somi tumnima e carte membre uji ɗi min mbaɗi min pewndi laaɓi ɗiɗi carte ne gasa min pewndino adanode min puɗɗoto nde temen nayyi kartal gasi ha laaɓi gara neɗɗo wima mi soodi kartal 500 mi soodi kartal 1000 francs mi soodi kartal ujunere mi soodi kartal 10 000 andi on honko jarani ɗum mbatta temen nayyi kartal gongal kadi gasa ha ɗo ɗo kaldeten aɓene pewdo goɗɗo yimɓe ne mbaɗa ɗum commande donc mbeɗa andi kam somi waɗi approximative so boni hande mouvement ne pèse 2000 personnes en moins de 6 mois holno mouvement o sosa mouvement o sosa ko juin 2022 ndeno miija min lancimo min puɗɗimo officiellement ko octobre 2022 ko jiiɗa fof ne waɗi sababu mo yettani sababu ittata Allah ɓooyi miijeede wayɓe hen no Aliou Sall ɓinguel leydi en Abou Dahiru Diallo en Mamadou Abou Sek en e woɗɓe Mamadou Ba en Houley Dia en Mayram Jiggo en Yumma Diaw en e woɗɓe somi limi mi juumat ne mijotono ɗin mijoji yimɓe mbaɗa mouvement golla ko waɗi fayida eɗen mbiya eyi gonen hen ha Allah waɗi miñiraɓe men étudiant ji wonɓe université Ndar teddiniri men ñalawma munen gonɗen parrain journée d' intégration mabɓe nde ɗum pari nde noon musidɓe wayɓe ɗam nassako ene woɗɓe mbiya aha en gari hen ha ɗo en mbawa hanti yarude caggal ko mijoteno ko mbaɗen ɗum mbaɗen mouvement ko ni mouvement wardi o fuɗɗa ko juin o darna octobre tigi hande e Sénégal hol cenɗe ɗe mouvement o jogui yimɓe mum beela e nder Sénégal mouvement o ne yaaji omo yaaji ko mouvement national min mbiyani amin mbaɗamo mouvement département walla mouvement commune walla mouvement ɗum ɗo ala ko national par ce que sa ƴeewi région de Matam yimɓe makko nan toon ha mbayno Kocce walla Yewɓeyde sa yeehi Tamba aɓen toon sa yeehi région de Louga aɓen ɗon Dakar Kolda ha Ziguinchor aɓen ɗon jiidani ha leyɗele goɗɗe honɓe min jokkodiri Mauritannaɓe mbi est ce que ne mbawi wadde copier modèle amen o mbaɗa mouvement bayɗo noon nawa ɗum Mauritanie min mbi so tawi ko moƴƴere Allah so tawi ɓe ƴetti ande nafaɓe toon bisimilla mabɓe wadde hande ko mouvement ko national so boni amine e région ngaji jeeɗiɗi ɗum kam koko gandumi ko koolimi région ngaji jeeɗiɗi kadi min kaaɗa ɗon min jiiɗi ko mouvement o huɓtidina leydi ndi foof kala nokku kadi min jogoɗon base min gollo komin jiiɗi gollade ko ɗum woni objectif o holko ɓuuri wonde kuccam ɓuuri wonde objectif o fandare nde objectif fandare nde fandare amen ko ɓamtare ko développement politique de développement durable ko tuba mbiyata ko par ce que sa ƴeewi waɗo mouvement ɓe hol wonɓe hen woni hen ko joguiɓe liggeyaji munen woni hen ko rewɓe resaɓe woni hen ko joom galleji woni hen ko sukaɓe janggoɓe woni hen ko yiltoɓe liggey e ko way noon woni hen ko jihnaɓe woni hen ko foof so tawi an ka dimo aɗa nodda a nootama poɗɗa ko sa nootama ya eto wadde ko ganduɗa Allah noon gaynata neɗɗo kam andi ko nana eto wiya ko ɗo jinmi yaade ko ni jiɗmi waɗire ɗum sa nootama moƴƴi ko mbaɗa ko ene fayodini développement amin jiiɗi daranade affaire jangde affaire cellal affaire environnement affaire fannuji foof amin jogui hen ɗi programme ɗum tagni min mbaɗi mouvement min mbaɗi ko bureau ɓeɗo toppiti koko fayre jangde ɓe coppiri ko fayre cellal ɓe cohli fayre environnement ɓe coppiri fayre ndema awo gaynaka hen hunde foof amin gollo hen noddaɓe politique gaare gotone kam somi laamimi waɗana mon ni ko ni halpore mbimo hokkani seeɗa so hebbini hokkata yimɓe holluɓe ko gonda mbawɗa holluɓe holi an janggo e jaam sa noddiɓe goɗɗum kamɓene wasata ɓe notoma ɗon ɗum woni objectif o tigi yimɓe ɓe yeeɓoɓe ayawa habdirde Piindi TV ɓe paami tigi e nder yaltande ma ko wona ko ɗum hande ene heewi mouvement ji cosaɗi balɗe ɗiɗi tati ɓe garat ko mataw ko wonkoɓe cohli neɗɗo watta hunde taw ala ko sohliri ɗum beela onon ala
watta tan ndi mbaɗata mouvement o en coynata ko ɗum honi mouvement ji ɗi jiiɗen ndewi ɗo tan jawti jaade menali baali ene woodi enen de vraiment wona ɗum ummini men umminani men tan aha enen cohli hebde ngel ɗo gueɗel sen keeɓi ngel tan udden foof jehen haaju men aɗa andi saaha neɗɗo nodda ko nootay kadi ne yiiɗo dañde hunde tan waɗa organisé mouvement woni ko mbiɗa ko so pari tan majji kono ɗum ɗon ne kadi honɗo fawi enen ne batten mouvement o nde en garani yiilade weccit so wi weccit ka ha ko wonde leader kaari walla yo kaari andam yo kaari tottam poste naggam somi heeɓi poste naggam haajam feewi ɓe jaadannomi ɓe kuppi ala sinno ho ɗum si ohlani mouvement ɗen damule ne goodi mouvement waɗira ko hande yimɓe yo jogo yiyande wonde no politique o waɗirte ni wona tan an ka ministre walla ka directeur walla jogui gueɗal naggam ko an tan ɓamti ko ɓiɓɓe ma ɓamti sukama janggata école aji moƴƴi kañumen jiyani caɗele école privé public ganda grève ganda caɗele transport ganda caɗele safar ganda haydara so woto yonti ko an arata gadda otoji ma gadda pundi ma gadda haalisaji ma mbatira yimɓeɓe gotanda kadi arta wona ɗo wonno guila duuɓi dutal ko ni waya minen noon ko ɗum min jiiɗi waylude jiɗɗon waylude koko wonnoɗo koko wonnoɗo balon ɓe ta caɗele goɗɗe o noon yo Allah suranamen ɗum yo Allah suranamen de tigi wona ɗum ummini amen noon inchallah ɗum noon joni paaɗen koye andi jole actualité sukaɓe ɗanngal joni no muusi ladde nde no muusi sukaɓe ha nan nawte leyɗele mumen en jii hen ko ɓooyani waɗi addoɓe sukaɓe mumen ɗum ni beela oɗon jogui peeje to banggue yaltoɓe ne jahana jaah caggal leydi walla jooɗiɓe ne mbiye leydi ndi metti bala aɗa jogui oɗon jogui hen peeje mum mi anda so tawi amin jogui peeje kono amin jogui yiyande amen aɗa andi ɓuuri sadde aduna foof ko wadde neɗɗo mbiya aha o ko bamodi mi waɗimo formé walla mi waɗimo orienté walla mi waɗimo encadré ho woni ɗum o wawi ɗum o naftori ɗum minen ko ɗum min jiiɗi sa ƴeewi ko ɓooyani ko min balli 12 suka inscrit e école privé duuɓi 3 ne jangga joɓani reftu hen mbiɗa 12 suka 12 suka 12 min daranimaɓe ɓe mbaɗa inscrire e école privé haɓe jangga duuɓi 3 ɓe joɓata haɓe daña licence taw ko minen dari mbaɗi ɗum haɓe daña licence hon fere joɓeteno ɗe min jooɓi ko heddi ko ko relation ngaji e partenaire uji min mbaɗi jokkiti sa ƴeewi kamɓe 12 ɓe foof duuɓi 3 ɗi sa calculi wonanno ko 23 millions nde min pari min noddiɓe min mbi min mbaɗirani ɗum politique min mbaɗirani ɗum goɗɗum min mbaɗiri ko yon gon ɓe mbi minen de min beltima hen ɗiɗo walla tato mbi minen guila min dañi bac min jinno ko wadde affaire santé min donki kono Allah waɗi on balli amen joni amen jangga santé fiti ko ɓen a walliɓe a hokkiɓe damal yoɓe gon koɓe jiiɗi wonde ko so tawi janggo ɓe goni sage femme walla infirmière walla ko way noon ɓe ndewni ligguey mabɓe lawol soɓe cafri ma woɗɗo ɓe nafti ɓe naftoroɓe nafta ɗum ɗon noon ko ɗen jiyanɗe min jogui ƴewde no yimɓeɓe baylori ballodira ha mbawa wonde hunde ala fof pinɗo ne woni neɗɗo fof honɗo rewi ko ballaɗo minenne ko ɗum min jiiɗi a haali émigration ko ɗen peeje tan hande coki foti waɗede yimɓe jooɗo ko adi fof ne muusi a wiyata nanta mukko neɗɗo ummo Europe tuuba wima ko ɗanniɗo arde ga Afrique ne yiilo liggey gueɗe 3 walla 4 heewi addude ko tourisme walla jomum hon poste mo heeɓi ha pari ne ari gan liggo en tant que expatrié ɗum woni ɓe jeyata ɗo ɓe walla gueɗel gonguel hon projet mo ari yidde waɗɗo développé so pétrole men so lamɗam men so leydi men so goɗɗum e goɗɗum taw ne yiilo hen projet ji mum so ɗum ala ko seeɗa potata tan jiɗɗo tan Afrique tan saabu walla ara tan wuura ɗo so ɗum ala ɓena sali aɓen ɗon jooɗi mahi galleji maɓɓe ha feewi kamɓe fof intérêt ji mumen kepti weeyo men soɓe jiiɗi ar ɗon weeɓi enen sen jiiɗi yaad ton ko caɗele yimɓe men ne maaya e maayoji holko waɗi ɗum ko enen hanti yonti ardiɓe Afrique ɓe leyɗele men ɗe ngollo daro darde nde ganduɗa hay goto yiɗata yaade ɗannade
hono wonɓe toon nana mbaala e beddaji caggal leydi mbaala e beddaji taw ko ummiɓe Afrique honen choix dañde kayitaji honen choix dañde golle walla honen choix dañde ko ɓuuri ko uppi ko itti ɗumen ɗo ko aɗa yaha toon potta e Touba kadi ñagoma haalis Touba ko jibinaɗo toon eyyi an ɓaleejo ka garɗo e leydi mabɓe yiilade ko dañƴa tawa ɗon Touba ine ñagoma haalis so soodi café walla goɗɗum ɗum tagui neɗɗo fof e ñaago Allah wonde ɗo arsugu mum woni ko ɗum ɓuuri affaire o ɗum noon so tawi won ko ɓeydata hen en gardi hen ha ɗo ɓe tintini en hojomaji ɗi natti won so wonko en kalani ko poɗɗen haalde aɗa wawi hen artude mbeɗa sikki yewtere nde waɗi fayida en memi toɓɓe kewɗe holko woni renaissance patriotique holkomin jahata politique o actualité o ko yettudema e jarnadema yettude bandiraɓe heeɗiɓe e ñagade ɓe duwaw no feewi e ñagade ɓe ballal e dusgo ko ummini men ko e nde ɗo fedde wiyetede renaissance patriotique ko développement ko politique de développement ko wallodirde e bandiraɓe e ɓamtare honko puɗɗiɗen wadde eɗen ñaagui Allah wadde ko ɓuuri ɗum on projet mawɗum ummani ɗen eɗen jiiɗi wadde forum plus soirée de gala caravane médical et reboisement caravane médical o taw ko docteur eɓe ummoroɓe caggal leyɗele gara naata e commune aji ne cafra yimɓe reboisement kadi ko awde leɗɗe forum o kadi ko jewte taw koye toɓɓe payidinde nawroji yimɓe développement ɗum koye projet ji jeeya soirée de gala o somi tonggui ɗum e français ko diversité culturelle un vecteur de cohésion sociale taw ko ganduɗa vraiment ko aadaji men yaltinta anden enen leydi ndi ko neɗɗo goto politique sendata men leñam leñagu en ganda ɗum ko ɗum seeki leyɗele kewɗe taw ɗum enen heɓata men vraiment eɗen ñaagui bandiraɓe duwaw eɗen ñaagui bandiraɓe ballal e dusgo e renaissance patriotique inchallahu taala ma yimɓe jooyi dardeji men e actualité ji garoji so Allah jaaɓi anne kadi ceerno min beltima e invitation e yewtere hewde fayida duwanade moon e jiidagal nde erago e fulɓe nde dusata wayɓe no moon e ko mbatton ko yimɓe fof mbaɗon toon won jarama no fewi tawi on ko woñi hen bandiraɓe ne ñaaga yafuya namdal e jaabowol mum Dakar walla Fouta hol hen ko ɓuranma Sénégal ɓuranimi Dakar walla France Dakar football walla lamb football ñiri buna walla maaro ceebu jin maaro de ɓuurmi andude kono ñiri mettani so Allah laccire haako walla laccire kosam mi yiiɗa ñamde laccire haako mi para taw waɗani hen laccire kosam ɗaɓɓa ɗiɗɗi fof ne beeli laccire haako noon ko mbarodam télé walla radio ɗiɗɗi film walla théâtre théâtre mbalax walla yeela yeela rap walla reggae forani on banggue noon Messi walla Chris Ronaldinho Royal walla Barça ɗum noon merci beaucoup ɗum noon en gardi hen ha ɗo e yewtere men waɗi fayida no fewi saabu ko gando kono noon il faut ko woda ɗo tonguiɗen e roɓido makko jaajɗo mbo waɗi o kadi en beltima hen no fewi en jetti noon Boundaw Sall e Dieynaba e Ramata e madame Sow Oumar Sow ɓen koto Saint-Louis to goni konngol mbayni ko addani en ko Hasmine Siré Diallo walla mbiyen mbarodi leñol woli ko tesko cellal ko ngalu esi ka jawaɗo ko jawaɗo cellal ko ngalu kono o wi ka jawaɗo o wi jam ko ngalu esi ka pamɗinaɗo o kala mo rokkama kala mo rokkuma jam wallimo cellal ko ngalu esi ka jawaɗo jam ko ngalu esi ka pamɗinaɗo kala mo rokkuma jam wallimo kala mo rokkuma jam wallimo addani en ɗum ko mbarodi leñol walla mbiyen Hasmine Siré Diallo tongode men temedere e capantati e jeenayyi ko gorko mo département Podor commune Doɗel wonno koɗo men jokkon e yebde télé mon Allah jarama on jarama merci ka
kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma